kabaruuji meɗen ɗemngal pulaar waktuji nogas e ɗiɗi janiɗo Bruxelles waktuji nogas e ɗiɗi jani toon to Pointe Noire ko ɗin waktuji jani toon to Libreville to wuuro Gabon ha toon to Port-Gentil ko waktuji nogas e goho jani toon to Abidjan to wuuro Côte d'Ivoire toon to wuuro Dakaru kono noon ne kayne ko ɗin waktuji jani toon to Daabi e wuuro Ali e Daabi e hoore fonde musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe kabaruuji meɗen ɗemngal pulaar ko jani joni so jeeɗo ñaawi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ne jeeyi kabaru meɗen ɓurɗo tengtude suudu ñaɓore ɓurdu towde toon to dawla Sénégal tengtini Khalifa Babacar Sall ɗum ko ñaɓano o heddoto koye cuuɗi dumbirɗi holmo woni Khalifa Babacar Sall mayn dutti tan bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe ɗen caɗele ɗe o dañi to sengo ñawoje jincuɗi parrainage e nder nogas e jeeɗiɗi candidat nannuɗoɗo kayitaji mumen toon to conseil constitutionnel ko jeeyo o jaɓana tato mbaɗi qualifié deuxiéme tour sappo e jeenayi o elmina woni calana sikki ala lundiɓe beltaki hen aɓe jogori wadde sappo ñande jeetati lewru ndu gam wiide parrainage o itti ha laaɓa Mauritanie mi joɗodima laabi ɗiɗi e président Mahamadou Abdelaziz kono noon mi yiyani e makko yiddemo daranade haɓade maccugago ko konnguli Biram Da Abed Burkina Faso ko tolni e sappo e tato bani adama yalti aduna e on fitina leñamago bannoɗo toon to yirgu fulɓe jeeɗiɗo ana mbara hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe bisimilla mon e kettogol men jaññoko lelan so jeeyɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoorejo dande leñol walla bo mima jaala leñol Allah jarama golle ma peewi jubɓi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe hettiyankoɓe haalirde ñafan sor ko mon calminama e kuuɓal koɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yariyaɓe hannde ko alkamisa tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Demba Gadio koddo subalɓe ɗo yesso haalirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde windere nde won calminama moni e mon foof inde momi yettude mom jaam ñalle mon jaam hiire mon ala ko haɗi wodende woni jaam woole moɗon tawde ko noon aduna feccori kono noon kala hen ko wawi wonɗon calminama moni e mon foof e mom nadir bisimilla mon kettugol gorko mo Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaam e kisal nden ko Allah yo woni men wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminaɗi udditirten kabaruji meɗen ko toon to dawla Sénégal to ganduɗa hande kabaru ɓurɗo toon tengtude ko cour suprême tengtiniɗen ñawore nde Khalifa Babacar Sall ñawono toon to cour d'appel wadde noon heddoto koye cuuɗi dumbirɗi ko alkamisa hande cour suprême ñawore ɓurde towde toon to dawla Sénégal sakti ñawore Khalifa Babacar Sall kono noon o dañani gonga e won cassation mo wanno toon laati ko ɗin duuɓi joyyi ɗi wadde tonno e cuuɗi dumbirɗi ko ɗum woni ko lelo to wondude e million ngaji joyyi amande kono noon avocat ji makko woni ɓen dariɓe e yoltude hujjaji makko mbi haare gasani taw haare koko jokki ɓe mbi ɓe mbaɗata koko wiyete raba dare kono noon amo jogui lewru gam ganduɗa ko wadde ɗum ɗo cour suprême juumi jumre mawde ina foti ganduɗa ko momtede e tarika ñawoje leydi ndi ɗiɗo ko konngudi maître Ousmane Gueye ko goto e avocat ji makko ñawore nde noon sakta ko hande ɗon ɗo Khalifa Babacar Sall jaɓana parrainage toon to conseil constitutionnel to ganduɗa o rendini ha ɓurti ɗin signature uji ɗi neɗɗo namdano capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e jeetati woni 57 758 signature woni ko rendini mate noon yoni gam wona candidat en cikani kono noon kala hen ko wawi wonde ko les 7 sages woni ɓen jeeɗiɗo hoolaɓe wonɓe toon to conseil constitutionnel ko kañumen caktata mate faya koye sumgoji ɓurɗi salede toon to dawla Sénégal ko Allah laaɓa kono noon kala hen ko wawi wonde en ñaguima Mamadou Waw nde Allah lamɗo waɗante en deere nde Allah lamɗo kadi waɗante en moƴƴere kala ganduɗa ko lamɗo ɓurɗo moƴƴude e dawla Sénégal yo jomiraɗo joom baɗe e bawɗe waɗanen ɗum musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe holmo woni Khalifa Ababacar Sall yi aduna ko ñande goho lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeegom woni 1er janvier 1956 toon to Louga ko talata hecciyanke o dañi duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi sikki ala Khalifa Ababacar Sall ko neɗɗo dawrugol o woni laabi limtinɗi jagorgal e laamu président Abdou Diouf o woni maire mo Dakar toggude hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi ha yettanma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati woni hitande mayde ɗo nde kono noon ko adi ɗum koko kanko wonno cukko hoorejo woni adjoint maire Mamadou Diop toggude hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati nayyi ha yettanma hitande ujunnaje ɗiɗi e goho Khalifa Ababacar Sall suɓa sarɗiyanke lawol mom gadnol koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati o jeeyno koye député ji ɓurɗo wonde sukaɓe e oɗon saaha kono noon ne kayne koye lundiɗo ɓurɗo teskinde e laamu maître Abdoulaye Wade o wonno Khalifa Ababacar Sall maire Gadano commune Kesso arrondissement mo Grand Yoff toggude hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom woni 1996 ha yettani
ma hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi woni 2002 e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi woni 2014 Khalifa Babacar Sall joti e jappere muɗum maire mo Wuro Dakar o haaɓi Mimi Touré ina woni hoorejo jagorɗo woni premier ministre toon to nokku makko Grand Yoff. Khalifa Babacar Sall ɗowi fedde wiyetede ngal fedde lundiɓe wiyetede takaw ɓe gagni 15 e nder 19 commune gonɗi e Wuro Dakar sumgoji sardiyankoɓe législative 2017 woni hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hay sinno noon ko lande socialiste mo jeeno yaadi koye dawrugol mawɗo leydi ndi Khalifa Babacar Sall séri ndi waɗi ganduɗa ko liste muɗum banggue taxaw Sénégal ko noon liste o wiyetno Amadou Ba kono noon haɗani o suuɓa sardiyanke so en kaali noon ganduɗa ko caggal leydi Khalifa Babacar Sall woni consultant woni disnorɗo toon to banque mondiale fawru koppareje windere systéme des nations unies o jeeno koye nulaɓe hoolaɓe union africaine gam rende sumgoji e dowlaji Afrique o sakkiti hen koɗi dowla Mauritanie bannoɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi ko kanko woni kolaɗo kuuɓal mairuji haaloɓe ɗemngal fares woni secrétaire général des maires francophone teddugal ngal dañi toon to Canada ko kanko ganduɗa ko waɗa citoyen d'honneur de la ville de Montréal so tawi noon en garti ɗen caɗele ɗe o dañi to sengo ñawoje toon to dawla Sénégal jamma jeeɗiɗi ina jofi jeetati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi Khalifa Babacar Sall kanko e jeegom kanko ganduɗa ko e joyo ɓewo gollotonoɓe nanga gam buña koppareje ganduɗa ko laamuɗe ɓe dirtiri rapport woni windande ganduɗa ko nde IGE wanno firtat ko inspection général d' état tambiɓe losko laamu kañumen nden windande ɓe mbi ɓe dirtini ganduɗa ko milliard piccal capanɗe jeetati e tati ganduɗa ko milliard ɗum ɗon na hawra ganduɗa ko milliard e temedde jeetati e capantati million ina hawra million ngaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi ujunere e koppareje ganduɗa ko biyeteɗo euro ko wiyete e ɗum ko wiyete caisse d' avance mairie mo Dakar avocat ji makko woni ɓen daraniɓe e yoltude hujjaji makko jaaɓi ganduɗa ko gonɗini Khalifa Babacar Sall signini 110 facture tawa noon ganduɗa koko wiyete fausse signature ɗon ɗo gonga tawaka ɓe gonɗini ɗum kono noon ganduɗa ɓe mbi koko ɓooyi waɗede so tawi noon ganduɗa ko Khalifa Babacar Sall o suɓanoma sarɗiyanke ñande capantati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi parquet wi immunité parlementaire ganduɗa ko makko woni hurum ganduɗa ko on mo sarɗiyanke maw ite kono noon kayne ko on parquet salaninomo on liberté provisoire mo namdino wonno ko ñande 25 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 25 novembre 2017 woni 2017 assemblée nationale e won woote mo wanno immunité makko parlementaire 120 député kañumen gooti ina jaadi hen 20 cali ñawore Khalifa Babacar Sall gasi ko ñande 23 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kono noon nde sakta ko ñande capantati lewru mars e nde ɗon hitande o dettana duuɓi 5 e cuuɗi dumbirɗi million ngaji 5 amande ɗe o foti wabde ñande capantati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati cour d'appel mo Dakar wi ɗum ko wiya e makko ina woodi wadde noon ɓe tengtiri nden ñawore arweniwe ndewa ñawano weeti muɗum président Macky Sall ittimo wonde maire mo Dakar e won décret mo wanno ñande 26 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati Khalifa Babacar Sall suuti konguɗi toon to leeli e cuuɗi dumbirɗo Rebeuss o wi ko gonowo candidat gam yiddemo ƴamde lefol laamu e sumgoji baɗoji ñande 24 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi hande noon so avocat ji makko mbi wonko heddori haare gasani taw yataw ganduɗa ko fooƴani kabaruuji men e ɗemngal pulaar keddoɗen ko toon to dawla Sénégal kaleten koko wiyete parrainage so won ganduɗa ko ɓennuɓe e daabal gadnal yoga e mabɓe jooɗima e nder nogas en jeeɗiɗo candidat nannunoɓe kayitaji mumen toon to conseil constitutionnel ko joyo mbaɗi hen qualifié woni ganduɗa ko joyo jaɓana tatoɓe kañumen mbaɗi qualifié ko deuxiéme tour woni ganduɗa ko won koɓe ngakkira maɓe gadda 19 ɓe ganduɗa ko woni éliminama woni ɓen ganduɗa ko jooɗima ha laaɓi ene jeeya noon ganduɗa ko eɓen jaɓanaɓe président Macky Sall Ousmane Sonko Issa Sall Khalifa Ababacar Sall kono noon ganduɗa ko ɗo ne waɗi yowre e Karim Meïssa Wade hay ɗone kayne ganduɗa ko ala ko haɗi tawa ane waɗi ganduɗa ko yowre kono noon to sengo parrainage kam ganduɗa ko ɓe ɓennino waɗɓe qualifié toon to deuxiéme tour rokkaɓe ganduɗa ko balɗe balɗe tati gam ganduɗa gadda ɗum ko ngakkira ene jeeya e mabɓe Idrissa Seck maître Madické Niang kono noon kayne ganduɗa ko Malick Gakou so tawi ko Idrissa Seck amo ngakkira signature uji ganduɗa ko jeetati toon to région ganduɗa ko mo Ziguinchor toon to région mo Ziguinchor amo ngakkira toon ganduɗa ko signature uji jeetato
sappo e jeenayi ganda ko heldiɓe ɓe kañumen ganda ko elminama woni jooɗima ngam wasnode ɗumen ganda ko humnude sarɗiji ganda ko parrainage ko ɓuuri noon teskinde e oɗo parrainage ko Issa Sall woni hoore hay président Macky Sall amo daɗi ɗum temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati ganda ko signature keddoɗen koye parrainage sikki ala lundiɓe ɓe kañumen ɓe beltaki hen aɓe dañi hen mettere ina mawni no fewi nogas e tato candidat ndenti e fedde gam wiide ganduɗa ko kofata juuɗe mumen kamɓe ɓeɗo noon salanaɓe ɓe ndentino e batu nguɓe jooɗodi toon to ganduɗa ko to ñiɓirde bokko guisguis gam wiide ɗum ɗo ko feere nde laamu ngu ganduɗa koye ƴefti gam ɗaɓa ɓe ganduɗa koye sumgoji baɗoji ganduɗa koye ƴaam sumgoji ganduɗa ko ƴamal lefol laamu e wiide noon ganduɗa koɓe jaadani e ɗum ko conseil constitutionnel salonoriɓe ko kono noon ne kayni koɓe waɗoɓe sappo ñande jeetati lewru ndu gam wiide ganduɗa ko yo parrainage itte ha laaɓa saabu ɗum ganduɗa ko waɗira tan ha président Macky Sall ganduɗa ko ɗum waɗira kono dañiri manda ɗiɗaɓo kabaruuji men ɗemngal pulaar sen gummima toon to dawla sénégal paaɗen ko toon to dawla mauritanie laamu ngu nawi kala ko wonno e nder leydi ndi kono kadi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗiɗo ko konguɗi biram da abed ko wona ɗum ko ina jeyanoy konguɗi président ira mi jooɗodima laabi ɗiɗi e président mo dawla mauritanie mahamedou ould abdelaziz kono noon mi yiyani e makko yiddemo darade haɓanade macca wagu ɗiɗo ko konguɗi biram da abed ko alarba hanki wonno tawa mo huccodiri e jandiyankoɓe toon to galle makko riyade gonɗo toon to nokshot biram da abed noon wi guila nden kañum ƴefti miijo hankandi wasde jottodadade e Mohamedou Abdelaziz kono noon ne kayni o wi ganduɗa ko mo jokku ganduɗa ko daranade haɓade maccugago e nder dowla Mauritanie tawa noon koye deyde ko wona ɗum ko noon o wi ganduɗa ko laamu ngu nawi kala ko wonno e nder leydi ndi kono noon ne kayne kala ko ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi joguino o haali noon no laamu ngu rewidori Mohamed Bouamatou e won e yimɓe waɗoɓe dawrugol kono noon Biram Da Abed o haali ganduɗa ko noon no dumbirono kono noon kadi o haali haala ñawre makko o wi ganduɗa ko ɗon gonga ala hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe sen gummima toon to dowla Mauritanie paaɗen ko toon to Burkina Faso ko famɗi foof yimɓe sappo e tato jalti aduna e ngun jangu leñamagu mbangu toon to yirgu koye commune mo Basalago to dowla Burkina Faso kono noon ko waɗam boniyanke joguitiɓe ha teddi kañumen ganduɗa ko jani e wuuro wiyetego yorgu ko leelani ɓe mbaɗi hen joom wuuro o ɓe leelani ganduɗa ko ɓe mbaɗi hen joom wuuro ngo e joyo woɗɓe e wiide noon ganduɗa ko ɓen ganduɗa koye wiide ɓen yinoɓeɓe woni ɓen ganduɗa ko seedeji ɓe gari koye moto ɓe goni ganduɗa ko e dillinde ganduɗa ko piyande ɓe mbaɗi joom wuuro kono noon kadi goto e sukaɓe muɗum caggal nde ɓe jeehi ɓe noon leñol Moussa en kañumen ganduɗa ko ɓattiɓe joom wuuro ɓattiɓe ganduɗa ko joom wuuro ngo kañumen ne ganduɗa ko jeehi mbaroyi fulɓe ɓe mbiyani mbaɗani kono noon kadi kañumen ɓe mbi fulɓe ɓe kañumen ganduɗa koye ɓeɗo waɗɓe ɗum ɓe kañumen gondi fulɓe ɓe noon ko aynaɓe jeeɗiɗo kañumen mbaɗa hen ɓe duppi cuuɗi mumen leñol Moussa noon ko kañumen ɓuuri hewde toon to Burkina Faso so tawi noon ko fulɓe kañumen ganduɗa ko ɓe ñiɓani aɓe jiito e kala nokku toon to Afrique banggue hirnagui kono noon heewiɗoɓe takka jokkodirdeɓe e waɗoɓe janguji président Roch Marc Christian Kaboré kañum woni hoorejo ganduɗa ko leydi Burkina Faso o waɗi ko wiyete état d'urgence yoga e nder yoga ganduɗa ko e nder région ngaji leydi ndi fitta tan ganduɗa ko hebbinde tambiɓe ndenka e kisal kono noon kadi yimɓe bellitaki ganduɗa ko ya garta gam haɓade ko wiyete terrorisme woni ɓen waroɓe yimɓe ɓe mbiyani mbaɗani ɗiɗo duuɓi tati noon aɓe tampini ganduɗa ko Burkina Faso so wonno tan ko toon to rewo leydi ndi reeɓi ganduɗa ko ha toon to funnangue ha toon to Kerol hakkude mabɓe bene kono noon kadi ganduɗa ko e toon ganduɗa ko toon to Togo ɗiɗo duuɓi tati guila hitande ganduɗa ko ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi aɓe tampini ganduɗa ko Burkina Faso ko yowiti e ko wiyete terrorisme temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo bani adama yalti hen aduna Ouagadougou wuura lamorgo wonko andi hen saabu ɗum laabi tati ene yane ko ɗo uddata kabaruji meɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ene jeeyano e kabaru meɗen ɓurɗo tengtude suudu ñawore ɓurdu towde toon to dawla Sénégal tengtini ɗum ko Khalifa Babacar Sall ñawanowo heddoto koye cuuɗi dumbirɗi holmo woni Khalifa Babacar Sall en duttitenima bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe ɗen caɗele o dañi to sengo ñawoje jincuɗi parrainage e nder nogas e jeeɗiɗo candidat naynonoɓe kayitaji mumen toon to conseil constitutionnel ko joyo jaɓana tato mbaɗi qualifié deuxiéme tour kono noon kadi sappo e jeenayi ilmina woni calana jooɗi ha laaɓi sikki ala lundiɓe ɓe beltaki hen aɓe jogori wadde seppo ñande jeetati lewru ndu gam wiide ganduɗa ko parrainage o itti ha laaɓa
Mauritanie mi joɗodima laabi ɗiɗi e président Mohamedou Abdelaziz kono noon mi yiyani e makko yiddemo daranade haɓade maccu gagguɗi ɗo ko konngudi biramda abed Burkina Faso ko tolni e sappo e tato bani adama yalti aduna e ɗin fitinaji leñamagu bannoɗi toon to yirgu fulɓe jeeɗi ɗo aynaɓe ene mbara hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe so tawi won ko gakkiɗo yafuya ɗabbama umminano en ko yo few mataw weɓanno kewɗen wiide ni so tawi won ko fewi ɗo ko ganduɗa ko en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗo to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kodda subalɓe ino hufanno on haaldirde nde guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio mo ganduɗa kadi ino rokkodira e moɗon ladial ha janggo so tawi jeyɗo o ñaawi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogo on Allah jarama on jarama e kettogol.